En njetti Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nelaaɗo men, Nulaaɗo emen yettini, haydara ŋakkinaani. En njetti jinnaaɓe men, neene e baaba wonɓe sabaabu garal men e o aduna. En njetti ardiiɓe en to bannge diine, e ardiiɓe en to bannge aada. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal pelle men, denndaangal renndooji men, jam Allah waale mon. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeñeende e winndere. Moni kala ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmeende. Buuɗal yurmeende e kala alarba ene soomdoo e ɓataake, ɓataake hirjino ko faati e nguurndam galleeji men. No keewɗen wiyde, ñalawma alarba ko ñalawma rewɓe, ko ñalawma mo ndokkuɗen rewɓe haa timmi. Nde won noon, gaa gaa maɓɓe en mbaawaa yahde, musidɓe tedduɓe. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal hettiyankooɓe men, denndaangal pelle men, denndaangal pelle gurubaaji WhatsApp, yeewtooɓe pulaagu, riiwtooɓe caɗeele, haɓotooɓe baasal. Musidɓe tedduɓe, jam Allah waale mon. Kono no mbiɗen kala alarba, musidɗo men, ceerno men, Ceerno Abdoulaye Sarr, ene heewno arande ene buuɗal yurmeende ko faati e nguurndam galleeji, ko faati e dewle men. Nde won noon, no keewɗen wiyde ni, dewle ɗe ko kañum nguura, koye dewle he mbelema heɓete, koye dewle he ɓesngu heɓete, koye dewle he enɗam heɓete, koye dewle he jiidugal heɓete, koye dewle he kala kala heɓete, musidɓe tedduɓe. Ndeke en nganndi dewle ɗe ne poti feewneede haa feewa, ɗe mbelne haa wela. Dewgal fotaani wonde geƴƴelal, weli metti kala ko heen maayata, ɗum wonaa dewgal, musidɓe tedduɓe. Dewgal ko mbelemma, dewgal ko fijirde e jaleeɗe, dewgal ko teddondirde e hormondirde e yurmondirde e wallondirde, ko ɗum woni dewgal, musidɓe tedduɓe. No keewɗen wiyde ni, dewgal way kono huɓeere. Huɓeere noon ne jogii ko wiyetee fondement, woni ko wiyetee ngoroondi. So ngoroondi ndi feewi, moƴƴi, tambo ɓale, tambo birikaaji, tambo mbildi, musidɓe tedduɓe. Kala mo ɗuhi e nder nden huɓeere wuura nguurndam moƴƴam. Dewgal ne fondement mum walla ngoroondi mum ko gilli. Gaa gaa gilli dewgal waawaa yahde. Gilli noon so haalaama ko banngeeji ɗiɗi kala, to bannge gorko e to bannge debbo. Nde won noon jawo wooto singlata, hono no musidɗo men, naalanke men, Baaba Maal heewi wiyde, gilli ko sardingel, Ndoosa bannge, mi roosa bannge, bannge keddiiɗo Allah roosana en. Nde won noon, eɗen nganndi huunde so weli ɓooyi, Allah ne wela, kono kadi tawat ko goonga ne tawa, musidɓe am tedduɓe. Caggal fondement gilli mbiɗen ko jiɗ, ko caggal fondement dewgal mbiɗen ko gilli. Jogoto dewgal ko kaaldigal. Jogoto dewgal ko communication. Woni yewtere hakkunde debbo e gorko. Yewtere famɗata e dewgal, musidɓe tedduɓe. Debbo e gorko ene poti yewtidde e kala saha. Debbo e gorko ene poti fijjude e kala saha. Resondirɓe ene poti gaajonirde e kala saha. Dewgal, joomumen poti waade kono denɗiraaɓe, poti waade kono sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, fijirde e jaleeɗe e yano wona hakkunde maɓɓe. Tawa wona baaba galle arti tan ɓawlini yeeso, ñirɓinima. Wona baaba galle on maayi, baaba ari, doge, baaba ari, musidɓe tedduɓe. Dewgal ko communication, dewgal ko yewtere foti wonde ɗon, musidɓe tedduɓe. Eɗen mbasi banndiraaɓe yo tinno, yo ɓe tinno e dewle he, yo ɓe tinno e suddiiɓe he. Sabu heewi so baaba galle arti e galle, o ñirɓini, o ɓawlini yeeso. Konngol jaltungol e hunuko makko fof ko ƴettooje. Konngol jaltungol e hunuko makko fof ko puraali. Konngol jaltungol e hunuko makko fof, musidɓe tedduɓe, ko ñiŋoore. Faade o cuddiiɗo, fijirde alaa, jaleeɗe alaa, o fijata. Omo ɓawlini yeeso, omo ñirɓini. Omo sikka baaba galle so hulaaka wona baaba galle, musidɓe tedduɓe. O haaldata e joom suudu makko. O fijjata e sukaaɓe makko. O yewtitta hay gooto. So wona nde o yalti galle, o wona e fijjude e rewɓe jananɓe. O wona e jaldude e rewɓe jananɓe. O wona e, musidɓe tedduɓe, gaajondirde e rewɓe jananɓe. Neɗɗo foti fijjude ko e joom suudu mum, foti jaldude ko e joom suudu mum, foti yewtidde ko e joom suudu mum. Nde won noon, gorko fotaani jogaade sehil haa ɓura joom suudu mum. Debbo fotaani jogaade sehil haa ɓura joom galle mum. Nde won noon, woni sehil ko cirridiiɗo. Mbaɗa sikki sirru gonoowo hakkunde debbo e gorko. On sirru hay bannge gooto goɗɗo alaa to waawi wonde. Ndeke on paami cehilaagal tigi tigi foti wonde ko hakkunde debbo e gorko. Kaaldigal tigi tigi foti wonde ko hakkunde debbo e gorko. Sirludirde foti wonde ko hakkunde debbo e gorko, musidɓe tedduɓe resondirɓe. Ɗum noon, tinnoɗen e kaaldigal, tinnoɗen e gaajondirde e rewɓe ɓe, e fijjude e maɓɓe, e jaldude e maɓɓe, e weltinde ɓe. Tinnoɗen e teddinde ɓe, tinnoɗen e hormaade ɓe, tinnoɗen e yurmaade ɓe, musidɓe tedduɓe. So tawi a arti galle, namdaade joom suudu mum hersinaaki. So tawi a fini subaka a dawi, ko adii kala dawa, noddu joom suudu maaɗa, mbaynoɗa ɗum, mbiya ɗum a dawi. So tawi ka ñaltoowo, mbiya mo ka ñaltoowo. So tawi a ñaltaani, mbiya mo a ñaltaani. Hannde telefonaaji ne keewi, ene ngoodi. WhatsApp uji ne ngoodi, musidɓe tedduɓe, communication ne weeɓi hannde. Sa ñalli bitigel maaɗa, sa ñalli golle maaɗa, ta ñalli taabal maaɗa, sa ñalli nder ngesa maaɗa, so yehi haa saanga midi walla haa saanga 11 heures, musidɓe tedduɓe, fooɗ téléphone maaɗa, nodda juddiiɗo maaɗa, nodda joom suudu mum maaɗa, calmina ɗum, namdoɗa ɗum sene selli, namdoɗa ɗum so galle ne selli, namdoɗa ɗum so sukaaɓe ne celli, jewtiɗon hay so ko hojom gooto walla hojomaaji ɗiɗi, mbiya ɗum mbaɗa yiɗma, min kadi mbaɗa yiɗma, mi yewnima ko min ɓuri. Musidɓe tedduɓe, mbaddon ɗum. Aan debbo ne, kala sahaa fo téléphone maaɗa, nodda joom galle maaɗa, namdoɗa no ñaldi, namdoɗa no weetiri. Mi yewnima gila njaaɗa ko mi jeewaɗo, gila njaltuɗa galle ko mi donkuɗo ummaade. So gonnomi, ngandina joomum ne tedde maaɗa, kollira joomum a yewni ɗum, kollira joomum aɗa yiɗi ɗum. Musidɓe tedduɓe, nguuren nguurdam moƴƴam, nguuren e teddungal, nguuren e fijirde e jaleeɗe, musidɓam tedduɓe. So tawi a arti e galle joom suudu maaɗa, tawi ene feetan, ene defan ma, ene ƴetti, ene ñalli ñalawma fof e hurtude e jeereji, e ƴeewandema nduggu payidingu, ƴeewandema nganndanɗaa hoore maɗa mbarude payidindi, ari ñalli e nder o cuisine, e ki nguleeki, musidɓe tedduɓe, ene dogna hakkunde galle e cuisine. So definima, ɓattinima, musidɓe tedduɓe, a ñaami ɓernde ma ɓuuɓi, huccide mum mbiya ɗum pala mum safi, duwanaɗa ɗum yo Allah waɗe mum barke, welto no feewi, ngandina ɗum a wayri ñamde pala baɗo ni, maaro ma safi, mi wayri ñamde maaro wa ko ni safde, mi wayri ñamirde ni maaro hammi welto, mi wayri ñamirde ni ñiiri hammi welto, maafe ma ɗe safi, komi tuyanoɗo maafe elle ma to ka baɗɗo listikar ha ganduɗa ko tuyami, beltina joomum, holmo jangguinma ngu ndefu, holmo holluma fewnirɗe e maafe, beltoɗa hen, beltina joomum, musidɓe tedduɓe. Ñalawma janngo kadi ma daɗo ha tiiɗa, ƴeewa keryandema pala, walla ƴeewa defandema nde fu ɓurgo wadde fayida kadi, musidɓe tedduɓe, e beltina ɗum. So joom suudu ma ñantima, ari takkima sara maɗa. So joom suudu ma ñantima, ene salminoya mawne bane debbo, walla ne salminoya jinnaɓe maɗa son mbawa yaadude, walla hay soko onon jaadata. So ñantima, ñantiɗo fof yiɗi ko ndarede. Ala poɗɗo idade ndarde ñantugal debbo so wona joom galle mum. Ala poɗɗo idade ndarde ñantugal gorko so wona joom suudu mum. Ndeke so joom suudu ma ñantima, so tawi ñantugal ne feewi, so huccite e maɗa, moosan ɗum, mbiya ɗum yooɗi, manta ɗum. Musidɓe tedduɓe, no mantirta rewɓe boowal, banam debbo, tu es bien habillé, banam debbo, tu es belle, merci. Ɗum neɗɗo ronkata waɗande ɗum joom suudu mum. So joom suudu ma ñantima, ɓornima comci mum laaɓɗi, comci mum gomaɗi ha jaɗɗi, waɗi latiji mum urɗi, so takkimama latima ne uri, ñantugal ma ne yooɗi, wutte ma ne yooɗi, morol ma ne yooɗi. Saha dufta hay soko 200 walla hay soko 1000 mbaɗa e jungo mum, woro ndaw ngol morol hande ne yooɗi, morol ma no wayi musde ni ndande 1000, ñantugal ma ngal hande wayi yodde ndi nda 200 nani, nda 2000 nani. Musidɓe tedduɓe, no bawɗe ma poti, beltina joom suudu maɗa, Allah weltono on. Musidɓe tedduɓe, ko ni tigi woni kuudigal hakkunde debbo e gorko. Eɗen mbasi bandiraɓe, eɗen mbasi musidɓe men yo tinno, yo respect wone dewle he, yo hurmu wone dewle he. Kormoɗen rewɓe ɓe, ngannden debbo e gorko e mbaadi e galle, kono ndaneeri e ɓaleeri mbaadi e yitere. Ndaneeri ndi meeri haydara nafata, ɓaleeri ndi meeri kayne haydara nafata. Ɓaleeri ndi ne jogii ko nafata, ndaneeri ndi ne jogii ko nafata, ɗi ndenda, ɗi mbaawa yiide ko ɗum woni yitere. Galle ne ko debbo e gorko mbaawata renndude, ngona ngoɗe galle. Musidɓe tedduɓe, ndeke en paami hurma ne foti wonde ɗoon, teddungal ene foti wonde ɗoon. Yo rewɓe ɓe yo ndiisnondire, e rewɓe ɓe yo kaalde, hoto ɓe tintine, hoto ɓe informé. Debbo fotaani informeede, debbo fotaani tintineede, debbo foti ko diisnondireede. Musidɓe tedduɓe, so tawi holko njiɗɗa waɗde, diisnondire joom suudu maaɗa. Holko njiɗɗa waɗde, diisnondire joom suudu maaɗa. Hoto njiɗɗa yahde, diisnondire joom suudu maaɗa. Aɗa yiɗi ɗannaade, yeewtide joom suudu maaɗa. Aɗa gollotono, aɗa yiɗi woppude golle, aɗa wayla golle, diisnondire joom suudu ma, njeewtidon. Aɗa yiɗi maade, diisnondire joom suudu maaɗa. Nde won noon huɓeere nde mahata nde, ko kanko mahanta huɓeere nde, ko onon nandata huɓeere nde. Diisnondire makko, kollaamo ko mi jiɗɗo maade, kollaamo plan mo njiɗɗa maade, kollaamo maade nde njiɗɗa maade. Musidɓe tedduɓe, ko ni woni diisnondirde, joomum adda heen yiyannde mum, ɓe mbaasa négligeede. Nde won noon eɓe njogii hakkillaaji ŋarɗuɗi, eɓe njogii hakkillaaji jaaƴi, eɓe njawrani peeje. Ndeke so a haalnii ɓe ɗoon e ɗoon, eɓe mbaawi yiytande ma feere. So tawii won erreur gonnooɗo heen, eɓe mbaawi hollude ma juumre nani heen walla erreur nani heen. Musidɓe tedduɓe, ko ni woni gondigal. So tawii ka dawɗo, mbiɗen ka ñaltoowo, ka keewɗo ñaltude, hannde a ñaltaani, telefonaaji ne ngoodi, noddu joom suudu maaɗa, mbiya ko mi ñaltannooɗo, hannde mi dañaani ñaltude. So tawii aɗa ɗamini ardude e sehilaaɓe maaɗa, noddu joom suudu maaɗa, hannde ko mi ñaltidoowo e sehilaaɓam. So tawii aɗa heewnoo artude 20 heures, aɗa heewnoo jippaade 17 heures walla 18 heures, holto njiɗɗa yahde, walla holko nanngu ma, walla aɗa jogii golle, marchandise mon ari, walla oɗon jogii batu, waktu mo ponnoɗa yontude hootde a araani, ko adii waktu o noddu joom suudu maaɗa, kaalana ɗum min de mbaɗa fonnoo arde, ko ɗum ɗo haɗi kam arde. Ɓernde joomum deeƴa e kala sahaa noddu joom suudu maaɗa, nde won noon galle, nde won noon dewgal, so paamondiral woni hakkunde mumen, so jam e kisal woni hakkunde mumen, so fijirde jaleeɗe woni hakkunde mumen, so communication moƴƴo woni hakkunde mumen, hay sinno gorko woni ko Espagne, debbo ne woni Madina Gunaas, walla ene woni Dakar, sa welaama kala waktu mo ndaarɗa e montor maaɗa walla e téléphone maaɗa, aɗa foti anndude oɗo waktu jooni, joom suudam ko ga foti wonde, walla ko ɗo foti wonde, walla joom suudam foti wonde ko galle, walla oɗo sahaa ko école o woni, walla oɗo sahaa ko jeere o woni, walla oɗo sahaa ko ɗum ɗo. Nde won noon hankadi communication woni hakkunde mon gorko e debbo ne, debbo ne communication moƴƴo, ene foti anndude oɗo sahaa jooni joom gallam nana jeere, oɗo sahaa jooni joom gallam nana bureau, oɗo sahaa jooni omo e laawol, ɗo e minta 5 omo foti yettaade, oɗo sahaa jooni o foti artude galle. Nde won noon communication moƴƴo nana hakkunde joomum en, moni en jogii programme, kala nde programme wayli, waktu mo ponnoɗa arde a araani, aɗa heewi noddude joom suudu maaɗa, joom suudu maaɗa waktu mo fonnoo arde araani, ene heewi noddude ma wayno ma, kala so yahata ne heewi waynaade ma. Musidɓe tedduɓe, so wiima yahata ko rewo, ko rewo fayi, so wiima ko worgo, ko worgo fayi. Ɓuri bonde fof ko wiide ne yaha rewo, nane worgo, hay sinno noon ko ziyara njeeɗa, hay sinno ko aljanna paaɗa, ɓaade kay to mbiɗa aɗa yaha to wona toon njeeɗa. Musidɓe tedduɓe, ne adda sikki sakka, ene adda nganndanɗaa hoore maaɗa sikkitaare. Sikkitaare noon ko ɗum yaawi bonnude dewgal, sikkitaare ko ɗum yaawi bonnude dewgal. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen yo hoolaare won hakkunde yimɓe, yo communication won hakkunde debbo e gorko, yo fijirde e jaleeɗe won hakkunde debbo e gorko. Moni fof yo yurmo goɗɗo on. Dewgal ko debbo, kala ne pinɗa subaka, fin ƴeewde no beltinirɗa joom galle maɗa, no ɓumnirɗa ɓernde joom galle maɗa, no keɓirɗa duwaw joom galle maɗa. An ne gorko ne kala ne pinɗa subaka, kala waktu, kala jamma, ƴeew no beltinirɗa joom suudu maɗa, ƴeew no ɓumnirɗa ɓernde joom suudu maɗa, ƴeew no dahmitirɗa joom suudu maɗa, ƴeew musidɓe tedduɓe no beltinirɗa mo, beele omo anda e oɗo saaha joni, kanko ne nde so serte maɗa janngo e jaam, o wawata dañde gorko ɓurɗo ma, o wawata dañde gorko hono maɗa. An ne debbo ƴeewa andinde joom galle maɗa. So tawi kay oɗo saaha janngo so perdima walla so on certi, o wawata dañde debbo ɓurɗo ma. Musidɓe tedduɓe, hoolare woni hunde fof, kaldigal woni hunde fof. Usten kiremeje, moni fof yo hoolo goɗɗo on. Neɗɗo noon wawa hoolade, gorko wawa hoolade joom suudu mum, ɗo no hoolaki hoore makko. Gorko wawa hoolade joom suudu mum, ɗo no hoolaki hoore makko. Nde won noon hoolare fuɗɗoto ko soi même. Neɗɗo ma hoolo hoore mum, nde wawa hoolade goɗɗo. So tawi kala ko kalɗa a fenat, kala to mbiɗa a yahat ko fenade, ko debbo ma haali fof, joom suudu ma haali fof cikkata ko fenade. Kala wi to wi ne yaha cikkata ko fenade. Kala ko wi waɗi cikkata ko fenade. Donc musidɓe tedduɓe, yo hoolare won hakkude debbo e gorko. To dewgal so hoolare ala hen, so hoolare eggi dewgal natti wonde. Musidɓe tedduɓe, top hoolare noon, hoolare ne egga, egginta hoolare ko fenade, egginta hoolare ko jamfa, egginde hoolare ko wiide ne waɗa ko waɗa wawa, egginte hoolare ko wiide ne yaha to yahani, walla wiide yeehi to yahani. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, tinnoɗen, caloɗen hoolare egga. Ko yimɓe mbawi yiɗodirde, yiɗodirde ko poppa, so hoolare ala hakkude mumen, musidɓe tedduɓe, dewgal wawata yaade. To kaldigal ala hakkude mumen, dewgal wawata yaade. Debbo e gorko so gondi e kala saaha ne poti joɗade jurnito, mbaɗa inventaire gurdam mumen. So tawi wol caɗele wonno hakkude mabɓe, so tawi wol luural wonno hakkude mabɓe, ko adi ko ɓe lelo, musidɓe tedduɓe, ɓe jewtida, ɓe mbawa ittude luural gonnangal hakkude mabɓe. So tawi wol sikkiyel tokse woni hakkude mabɓe, yo ɓe lew ɗum ha laaɓa ɓe itta. Musidɓe tedduɓe, ko adi ko ɓe lelo, ɓe mbasa rendu, ɓe mbasa wadde accumulé, woni tigi rendinde sikki sakkaji, e rendinde mettoyon tokson mbaɗa e ɓernde maɗa, ha janngo e jam wooda ko memɗa puccitoɗa, wooda ko neɗɗo wanma ko ponoɗa muñde puccitoɗa, wiye ko bolle puyɗe rendini ɓe, ko bolle puyɗe de addi ceergal hakkude mabɓe, ko bolle puyɗe de addani o debbo yaade, walla ko bolle puyɗe de addani o gorko serde mo, tawa bolle puyɗeji kewɗi nana pawdiri ha heewi. Nde won noon bolle puyɗeji mbayi kono rafiji ni, rafi on tokoson walla paan yon tokoson so pawdiri, ene wona rafi mawɗo, ene wona paan mawɗo. Ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓuri moƴƴude dewgal foti wadde kono oto ni, so tawi a nani dillel toksel walla paaniyel toksel e oto maɗa, heño gila law itta ɗum, cafra ɗum, ko adi ko paan o ne wonta mawɗo, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnoɗen e kaldigal, tinnoɗen e kaldigal, ittata ɗum ko kaldigal, ko kaldigal ittata rafi yon tokson, ko kaldigal ittata sikki sakkaji, ko kaldigal addata hoolare, ko kaldigal haɗata hoolare yaade, musidɓam tedduɓe. Tinnoɗen e dewle ɗe, tinnoɗen e dewle ɗe mbiɗen ni, debbo yo won darde muɗum, darde ma puɗal ha mutal, yo won weltinde joom galle maɗa, annene joom galle, darde ma mutal ha puɗal, e puɗal ha mutal, yo won e weltinde joom suudu maɗa. Moni fof so darima weltinde goɗɗo on, ma moni mum fof weltin goɗɗo on, welto hen, beltoɗon hen, yimɓe fof beltono on, Allah kadi weltono on, julɓe beltono on. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e dewle ɗe, rewɓe ɓe yo tinno e worɓe mumen, tinnoɗen e laaɓal, tinnoɗen e yaajje. Nde won noon debbo ko maayo, debbo ko maayo, maayo ko adda fof ne foti hejje mum, debbo ne hunde fof ne foti hejje mum. Tinnoɗon jaajon, jaajoɗon worɓe mon, bismoɗon sehilaɓe worɓe mon, jaajoɗon jinnaɓe worɓe mon, jaajoɗon musidɓe sehilaɓe worɓe mon, e miñiraɓe worɓe mon, e mawniraɓe worɓe mon, jaajoɗon ƴeekiraɓe, jaajoɗon esiraɓe, musidɓe tedduɓe. Esiraɓe ɓe ne yo tinno, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe jooɗo e galleji, ƴeekiraɓe yo tinno, yo ɗaccu ɓeɗo rewɓe resaɓe gona e galle. Nde won noon debbo desaɗo, kañum ɓuuri hewde doole e galle. Debbo desaaɗo woni ko e galle joom galle mum, aan ƴeekiraaɗo ka garɗo, sa resaaɗo, sa desaaɗo, sa resaaka fof ka garɗo, sabu sa resaama laamortoɗaa ko galle joom galle maaɗa, wonaa e galle baam maaɗa, wonaa e galle bane gorko. Musidɓe tedduɓe, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe ndende wona e galleeji, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe ndakmito e dewle mumen, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe, musidɓe tedduɓe, nguura nguurdameeje moƴƴe, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe pijja e joom galleeji mumen, yo ɓe ɗaccu rewɓe ɓe njeewtida e joom galleeji mum. Gorko fotaani hersude yeewtidde e joom suudu mum, gorko fotaani hersude waɗude promenade e joom suudu mum, gorko fotaani hersude nanngude junngo joom suudu mum njaada innde, de gorko fotaani hersude nanngude junngo joom suudu mum ɓe njaada yannge. Gorko fotaani hersude nanngude e junngo joom suudu mum, ɓe njaha promenade haa Pob, ɓe njaha promenade haa Caangol, ɓe njaha promenade haa Tuddu Ceene, ɓe njaada jeere. Musidɓe tedduɓe, fotaani wonde gacce, yo fijirde e jaleeɗe, yo ngon heen. Nde won noon, Allah ne yiɗi gilli, Allah ne yiɗi teddungal, Allah ne yiɗi gilli, ne yiɗi teddungal. Teddinen dewle ɗe, teddine worɓe ɓe, rewɓe yo teddin worɓe ɓe, worɓe yo teddin suddiiɓe mumen. Musidɓe tedduɓe, kaaldigal wona ɗoon, toppitoɗon laaɓal, rewɓe ɓe yo laɓɓin cuuɗi, laɓɓina laaɓal mumen, toppito laaɓi mumen, toppito ɓalli mumen, toppito uuranteeri. Nde won noon debbo so uuraani tan luuɓat, gorko ne waawi uuraani luuɓaani, kono debbo so uuraani tan luuɓata. Toppitoɗen cuuɗi ɗi, yo cuuɗi pitte haa laaɓa, ñooke ñooke itte, mbaɗe cuuroyuuji tawa ko cuuroyuuji kakkidiiɗi, pallanteeje kala sahaa uddite, suudu waasa heewde tekke, suudu waasa heewde ñooke ñooke. Musidɓe tedduɓe, leeso laaɓa, so gorko ari naati suudu, hay sinno ne yiɗno yaade, so tawi suudu ene werta haa laaɓi, ene werta, ene fitta haa laaɓi, ene werta haa yooɗi, ene waɗa nganndanɗaa hoore maaɗa ura haa uuri, hay sinno yiɗno yaade, ma wi ne focco seeɗa, ne fofto, sa takkiima sara joom galle maaɗa, hay sinno joginoo haaju yel, sa rennaaki ma haaju o haytu, njeewtidon, pijjon, njaldon, mbaɗa maîtriser joom galle maaɗa, kaɗa joom galle ma yaade, kaɗa yimɓe woɗɓe daade ɓernde joom galle maaɗa, daade ɓernde won fitta keer joom galle maaɗa, annene gorko ne njeewtida e joom suudu maaɗa, kaɗa ɓernde joom suudu ma daheede, pijja e mum, njalda e mum. Kala mo fijjaani e joom galle mum, ma debbo goɗɗo fijje e joom galle ma, jalda e mum. Kala mo jaldaani e joom suudu mum, ma goɗɗo ar watta fijjude e joom suudu ma, jalda e joom suudu maaɗa. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko poɗɗa waɗde, sa waɗaani ma goɗɗo ar waɗa. Ɗum noon, waɗ ko poɗɗa waɗde. Rewɓe toppirɗe e laaɓal, ko adii lelnde, yo joomumen looto haa laaɓa, mbaɗa uuranteeri mumen, ura cuuɗi haa peewa. Musidɓe tedduɓe, mbiya nawa joom galle ma ndiyam, nawana ɗum ndiyam nder tarodde. Ene waɗi jalluɓe cuusa lootaade so ɓuuɓol ari, ene waɗi mbiyata ko lootiimi kikiiɗe, walla ɓooyaani ko lootiimi. Neɗɗo fotaani lelaade, fotaani yaade leeso mum ne lelo, tawa musidɓe tedduɓe lootaaki haa ɓanndu mum laaɓi. Ɗum noon, toppitoɗen laaɓal, toppitoɗen laaɓal. Neɗɗo waasa waaldude e comci ñalduno, rewɓe mbaasa waaldude e comci mumen ñaldi deftude, defi hiiri defirde, tawa ene waɗi cuurki, ene waɗi odeur ñaamde, ene luuɓa basalle, ene luuɓa pompiteer. Yo joomum loota haa ɓanndu mum laaɓa, ƴeewa comci mum laaɓɗi, tawa wonaa comci defirɗi, broso haa hunuko mum laaɓa, lawƴa hoore mum haa laaɓa, waɗa heen uuranteeri, tawa lumngol alaa ɗoon, tawa so gorko leliima ruŋtotaako ma, anne gorko coccoɗaa hunuko ma haa laaɓa, mborosoɗaa hunuko ma haa laaɓa, lootoɗaa haa ɓanndu ma laaɓa, loota nafɗe maaɗa haa laaɓa, mbaɗa uuranteeri maaɗa, tawa annene so joom suudu ma yiɗi takkaade ma, tawa tampataa walla ruŋtotaako ma, tawa ko odeur ruŋtini. Nde won noon heewi to gorko leli, ruŋti debbo, tawa ko henndu ndu welaani ruŋtini mo. Heewi to gorko leli, debbo leli, ruŋti gorko, tawa ruŋtini gorko ko henndu welndu, henndu ndu welaani. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, moni fof ne foti jogaade laaɓal mum haa timma, jogoo henndu welndu, tawa farkataa hay gooto. Musidɓe tedduɓe, fijirde e jaleeɗe ngona ɗoon, moni fof ƴeewa weltinde goɗɗo on, moni fof ƴeewa yeewtidde e goɗɗo on. So tawi luure nan ɗoon, njeewtiren seeɗa, tawa en ndukaani, en dérangeani hay gooto, njeewtiren hakkilantaagal haa njiitondiren. So tawi ko gorko woni e fenaande, yaago yaafuya. So tawi ko debbo woni e fenaande, ñaago yaafuya. Nguuron nguurndam moƴƴam. Musidɓe tedduɓe, njibinon heen ɓesngu, tawa ko ɓesngu barkinngu. Musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmeende so firii feeñi e nde winndere, moni fof ɗuwo e barke ngal buuɗal yurmeende. Ko musidɗo mon Sehil mon Ghali Abouba, kettuki malaaki jam, yo Allah rokku en ñallude e jam.